yeewende. Yeewende hay sinno warata ena nyawna ite fainata. Sangande hakili hido jungo hebata changol bernde yuguya yuponma kagasnata. Wode hen ko debbi e bernde yeedo ton yaltude webata. Ko debbata hen ko gido gonga mo bernde yaltata. Mo mijito mi batto kono so mi tokkitima mi yiyata. Ko gido goddudo badoto sangande e ngomiji yiɗo jiɗi keɓata. So yeewende waɗi hen ngan sanga hakkille deƴata. Ngam won hen sahaji so aɗa halde ananata. Giɗo goɗɗuɗo ko yeewende ɓeydata. Allah yo, kori yeewende warata sabu nde yolnde juuti mi andande ngarata. So yeewende ko damal coktirde ko an jogi ete sa arani mi heɓata. Saka mi sotta mi fota e maɗa giɗo mo mi ancata. So yeewende ko geɗal nawon on jiɗɗo telde mo yeewende tampinta. Yeewende e pecce jamma mi ummo mi fooyo hay goto mi yiyata. Ndeke ko miijo wontungo koyɗi battinta giɗo taw yiitere yiyata. So yeewende juuti jamma ɗoyngol weɓata hay sinna ɗanima juutata. Nyaldowo miijo walda e koyɗi ɗi gasata. Yeewende ina muusi mo yeewaka andata. Mi eerimama giɗo yeccito caggal ma. Kala ko dañmi so mi yiyanima nafata. Jomam ya ittunde yeewende lumtina yaajende ɗo ɓerɗe paɗata. Dokkami yiide giɗo am momi hasata. Lamtoro san Abdul Taksin, sautol JEYNABA Haruna SoH, gitaro ko mamma Abu Gaye. Yo Allah yurmo mo yaafo mo harnamo aljanna.